Voilà, les amoureux du cinéma, on va continuer l'histoire. Haray ka suite ɗo, Sarsan andini en, haray ko no fuɗɗori histoire cinéma Peul, PC, e en naata jooni. Yimɓe goo wi'i, Fuutiiɓe Fuuta, ɓe Fuuta fuutii Fuutankeeɓe. I'm falling. Tell me why I'm Min kadi la même chose, no mi fuɗɗori théâtre. Min ko gila école primaire, ko mi jommo Allah yiɗi théâtre ko. E lambar mo tantiraaɓe Allah hinnoɓe ɓe, inna min, mi inna ɓe ñande ko je rêve am o fof ko hebbingol Palais du Peuple on, hara ko arayɓe ndaarugol, hara la waɗde école primaire. Et Dieu merci, j'ai eu ça. Miɗa réussi beaucoup de salles de cinéma, arɓe ndaarugol lan. J'ai fait toute ma vie dans ça. Kono mi fuɗɗori, min kadi mi yaw lewru jeere, min ɓe la aɗum ɓe naata lewru jeere, mi fuɗɗo théâtre. Ɓe inni noon ko ɓe ƴettata goɗɗo fewndo ɗo. Ɓay ɓe inni ɓe ƴettata goɗɗo, Allah hokki mi automatiquement don. Mi jooɗi min kadi mi waɗi règlement intérieur et statut. Mi créé troupe théâtrale Mbelila. Mi recruti yimɓe. Mi fuɗɗi ɓe répétition. Mi fuɗɗi formation. C'est que Dieu m'a donné le don comme ça. Mi jannga art, mi waɗa fus. Tout ce que j'ai fait, e théâtre fop, ko Allah hokki mi. Min mi jannga fus, mi yaha l'école fii cinéma. Mais Dieu merci, ko mi anndaa si koko mi yawno lewru jeere ɓe refuli mi, Allah injecté mi e dedans. Mais Dieu merci, vraiment, ko noon mi fuɗɗori. Mais mi formi fay ko mi formori ɗon, ko noon mi yaltiri haa on tigi waɗi ko waɗi fof. Alhamdulillah. O fande la mari au moins 40 et quelques œuvres yaltu. Fewndo ni kadi, la mari ko fanɗo à peu près wa 47, 50 scénario winda e réalisation papier, maquette. Ah, quand même, ɗo no metti sifaade. Ayi ɗo. Way ko kummaluɓe, ko kummaluɓe. Ayi ɗo. Woni ɗo. Min mi yejjiti. Ɗo no satti. Mi yejjiti. No satti, histoire no ɗuuɗi aray. Accu mi yetma no mi fuɗɗori théâtre. E safa. Ayi ɗo no satti fii. Un jour, yo Allah hinno yaafo docteur Moto. Min ko docteur Moto. Naadi min lewru jeere. Ɓay mi ari, ɓay ari, mi yewti haa min faamondira. Min faamondiri. Docteur Moto naɓi mi kaafo ma Paate Bari. Hein? Ari ko woni directeur lewru jeere. Faami? Ɓe naɓi mi haa ka, on tuma ɓe naɓi mi ka siège. Mi adiri mi. Mi anndaa sa faami. Wona seeɗa Pape Sow ari. D'accord, c'est Ko ɗon min e Pape Sow min yiidi. Donc, haray c'est très important e wowlugol innde ɓen ɗon, innde ɓen ɗon ɓen. Haray, j'ai le plaisir de les immortaliser. Les immortaliser. Haray ko ɗum, e haray on yii ko kummaluɓe woni ɗo. E tigi tigi on, histoire ɓe ɗon no njandi. Haray, kono buy ko nde ndaarɗo hannde o émission ɗo, ɓe annda e tigi tigi feccere mon directeur, ɓe annda e feccere Sarsan. E haray noon, on nanay ɓe wiya, enen fof min haala, haray hannde tigi tigi na cinéma peul on a joué. Buy détaché e huunde nde, ko onon tawata on acciti, parce que goût alaa, e ganndal alaa, sike a ndaarata haa ɓeydoɗaa. Hay so a jalay, kono ko haaletee kon tan tawa goɗɗo waata heɗoda ndaardugol ɗum e mo hesata. Donc haray ko ɗum ma ɗon ko yewto men ɗon kadi les jeunes aujourd'hui, fii yo ɓe jokku laawol, onon kadi ngol créé ɗon ngol ɗo, hano ar ɗo hannde kadi ko ɓaawo ɗon e jotti. Ok, il y a un problème. Nouveau génération mbaɗi problème ɗiɗi haa tati. Problème maɓɓe arano, ɓe mbaɗa formation. Ɓe alaa troupe, ɓe alaa formation. Si a alaa waɗde répétition, an acteur jo o, haray ko hoore ma wonɗa janfaade. Min réalisateur, metteur en scène, min mo bon, ma en film nalanɗa. Mi ƴettima, mi naɓima filmage. A waɗi min ma war ni jungo ma o ƴeewa ɗum, haalu ɗum. A waɗi ɗum, a arti jannga min ma war ni wan. C'est que a alaa heɓde formation. Ɗa filmude noon goy, le réalisateur mo wama réaliser, waɗa ko faala ko, mais tu n'arriveras pas objectivement. Si goɗɗo invité ma nokku goo, a yahu Burkina ou Sénégal, jouanamo, a yaltinoyta prix carton. Donc, ko Ko mi lanndotoo, ko mi wiyata ɓe d'abord, ko yo ɓe ressaisisso, ɓe arta, ɓe yiɗa e mokobaaɓe maɓɓe ɓen, ko ɓe forma ɓe, ɓe repentina ɓe, haa ɓe waawa golle anndugol ko ɓe golli ko. Ɗum woni problème maɓɓe arano. Problème maɓɓe ɗimmo on, ɓe waɗi 2 temps, 3 temps. Ɓe anndaa culture guinéenne on. Ɓe yalti culture guinéenne on, ɓe naati africaine, nigérien et consort. Enen e ɓen na culture gooto waɗɓe. Kamɓe hannde culture ji maɓɓe ɗin, ko ɓe watta ton kon, enen c'est pas permis dans notre culture. C'est vrai. Hein? Oui, ça c'est vrai. Yaltingol ɓanndu mum, expose o, lunno, jogorooɗo, waaluɗo e on tigi e autre là, enen coutume men, o pula haala, déontologie haali pulaar on jaɓaali ɗum, ça peut pas y aller. Donc, ɓe yalti ɗon kadi, ɓe naati européen. Jooni noon, ɓe heɓi koyɗe tati, ɓe waawa, ɓe anndaa ɗo, ɓe waawaali ɗo, ɓe waawaali ɗo. Jooni ɓe cikki cakkanno e nder ɗin piiji tati. Donc ça, c'est l'un de leurs problèmes. A faami? Troisième problème, nouveau génération, ko ɓe anndi kamɓe hannde ko woni o, si a heɓaali succès, c'est parler du sexe. Ko haalaaji halkiiɗi, haalaaji hulɓiniiɗi. Ko ɗum noon tun hannde nouveau génération on mari. Ko si a haali ɗum, an a woni succès, ma a heɓi o problème. Donc, ça n'a pas du goût, quoi. Ça n'a pas du goût, ça n'a pas de sens. Menen fewndo min watta théâtre, a jooɗoto an e esiraaɓe ma, an e baaben ma, an e yaaye ma, an e hombo tigi de, ndaara film, tawata o gênaaki, a gênaaki, ta problème wo alaa. Jooni kono hannde a susta waɗde. Exemple, min mi waɗaali ɗum. Salsa waɗaali ɗum. Oui. Mi anndaa si a faami. Ah, tan min waɗaali. Mes collaborateurs tan min waɗaali. Waɗaali. O kadi collaborateur makko ɓe waɗaali. Oui. C'est parce que wonaa ɗum ɓe janna. C'est faire les répétitions pour faire un acte, ah, pour que le public soit satisfait. Min waɗi ɗum. Min la mari film, la mari film gooto ka mi retiri ka marché. Fewndo mi jompaano, mi filmuno gooto, filmanka ɓen to Tamba Dufa e Bono. Ka men aynata wudere debbo njanɗunde no liileede ɗon. Min e collègue am on, meɗen wuuri kuye, meɗen ayni nde wudere, meɗen habbi on debbo. Nden ñande ko fétiche watti. Ka caangol. Ɓay ko ngal ƴetti wudere nde yehi. Bon, ɓay min jomboyi, mi yeɓoyi esiraaɓe, mi calculi, ah, esiraaɓe am, busi am, yaaya am, bappa am. Donc, mi yehi son et image, j'ai retiré le film là au marché. Mi yehi Madina, ina ko mi retiri ɗa film au marché. Parce que, ari mi yehi siyande kadi kadi busi am goo, kano kay goo, ko yaltata ko. Donc ça, c'est pour te dire que jusqu'à où il faut passer. Wonde fof no mari effet. Que ce soit dans le présent, ma ou dans l'avenir. C'est ça. Ouais, ko no woni. Ay, bon, directeur, ko ɗum ma ko ɓeyɗon. E ko ɗum woni, mi anndaa si a faami. C'est que, e théâtre o, hein? Hannde, e théâtre men on hanki. C'est pas la même chose. Na ɗum. Mi anndaa si a faami. Piiji buy sansi. Piiji buy sansi. Won tuma, menen, fewndo mi waɗano répétition. Mi waɗano répétition ko ɓe filmata Jimu Saare. Jimu Saare ko filmete. Hari min sa noddi lan jemma, a findini lan. Mi waɗande texte on fof. No mi juuri, no min juuri ɗon fof. Mi man. Jimu Saare kadi la même chose. Kono hannde c'est pas ça. Est-ce que a faami? Oui, oui, vraiment. Hein? Vraiment. E kadi théâtre. Par exemple, wanno ɗum on fof ko noon. E kadi théâtre, ko théâtre ko a yewtu ko fewndi e ko feƴƴata e ko arata. Ko ɗum woni théâtre. Mais hara a annday ko aduna on fewndi ɗo waawa gérugol aduna on en fonction de cela. Donc, c'est un peu ça. C'est que ko scénario winduɗa. Ouais. Scénario on, ko part on, ko partie ji partie. Mais il faut faire un objectif dans le scénario. Hein? Objectif ma on, hara ko ɗon on ligne ɗon jokka. On ligne ɗon jokkata. Ko juuɗa o, ko juuɗa ko, on ligne ɗon yahata. Na a feƴƴi ɗon de, sa feƴƴi ɗon a bonnay. Mi anndaa sa faami. C'est ça le cinéma. Kono woni de, ayi, mi yiyay woɓɓe no waɗa kadi filmage nde ñande nde fotti jeune acteur jo ɗo. Mi mo a ene e nder scénario mum, wona catégorie ɓay haray no mari corps no windirte, ono min mo a haray yo waɗanam pitch. e maɗo synopsis, e film makko on. Tawi o anndaa ɗum no min, attends, ɓay lan anndi le film le tigi tigi, ko base honno? Non, hannde a landiɗa réalisateur ɓe goo hannde, ma nouveau génération hannde, ko mbo no won ma waɗande cadrage. O anndaa ko ɗum woni, ko ɗum woni cadrage. O anndaa ɗum. Caméraman, kanko réalisateur ma ko ɓe anndaa ɗum. Ɓe anndi ko ɓe anndaa. Le synopsis. Oui. Les acteurs, il y a les acteurs qui ne connaissent pas ça. Ouais, le synopsis. Évidemment, ça va. No woodi. Le scénario et le synopsis, hein, ɓe senndindira ɗum. Ouais. Et le chose, le cinéma, c'est deux branches. Hein? Ouais. Et la culture fait part, le cinéma fait partie de la culture. Oui. Mi anndaa sa faami. Oui. Mais l'art, ɓayni ko art et culture. Art, cinéma ne fait pas partie de l'art. Bon, évidemment, on dit que le cinéma est le septième art. Bon, évidemment, le septième art, voilà, on l'a ajouté comme ça, mais bon. C'est un nom pour l'appeler. C'est un nom pour l'appeler. Voilà. Et je remercie Wuri Mo Wuri, mon manager à un certain moment. Kanko jogii o on Afrique Art. Mi anndaa sa faami. O waɗay ɗo festival international chaque année. Donc, je le remercie très sincèrement d'avoir me donné beaucoup de coordonnées. Mi anndaa sa faami. Haray vraiment, miɗo weltanii mo. A faami? Ok, haray on nani, haray duwaɓe ɓe yewti. Ewle doyen du cinéma Afrique. Haray si tawi hannde buy hino waɗde cinéma, haray ko yewtude e ɓee ɗoo. Jooni noon haray expérience maɓɓe o lannata buy no haa tonngine ɗum. Mais miɗo tanƴini noon haray kadi fus lannalta ko ɓe ennete min mi innayno mi hiiri ɓe ɗo wara ɓe fuɗɗaaki parce que mi nanii e no kose kosorno ko yaasi haray terrain o no préparade. Jooni haray ko honɗum ni eɓɓuɗon kadi fii continuité cinéma pulon e haray perspective ji buy no toon, qu'est-ce que vous prévoyez par rapport à Effectivement, ko vraiment mi welti hannde kadi. Parce que min kala ka cinéma haalte no wela lan. Ko ka ƴiƴan an woni. Mi waawata wonde mi haalal fii cinéma ma mi haala. Fayda kayɗa ala wala jogii saako a sikka yeeyo wo lekkere. Ko woni nder ton fof ko scénario ma goɗɗum ma bikke kaye. Yaha ndo ƴette ɗo. Bon, fii perspective ji ɗi. E min hoore an nden no tuuni seeɗa. Surtout avec les anciens, avec nous les anciens. L'histoire va nous condamner. On waɗi histoire on condamné men. Min ari ha un certain niveau, min waɗi frein bouge pas, paf, min dari. Nous les anciens. Na o, ma o, ma o, nous tous. Min sorti. Maintenant, fuɗɗinooɓe ekkitaade waawi, waawaali, ɓen ƴetti relais, ɓen jogii terrain o. C'est pourquoi on problème no e nde saare. Alors, ilande ma ɗo, min darti piiji buy, meɗen faala fuɗɗitaade cinéma guinéen. L'avenir du cinéma guinéen, min ƴettiti mo en charge, nous les anciens. On va reprendre le cinéma dans de très bonnes conditions. On va réparer ce qui est réparable. On le fera. Inchallah. E kala faalaaɗo waɗugol cinéma ma répétition ma film ma goɗɗum formation, vraiment de nous contacter. Ka ɓe yii men wo, ka ɓe anndi fii amen wo, no ɓe inndirta men wo, de nous faire contact, on va travailler avec n'importe qui. Hein? Min townitaaki, min, on est à votre service nuit et jour. Min ɗo téléphone an on ɗo, l'heure mo nodduɗo wo, on est prêt. Cinéma no woodi, no woodi no répété, no, c'est-à-dire le tout et le rien, quoi. Personnellement, et mon directeur, ainsi de suite, on reprend le tout à zéro. Film ji no woodi, on va reprendre. Meɗen tori téléspectateur e fans club ji woodunooɗi e woodunooɗi, yo ɓe yaafo ko feƴƴi ko. Min ñawnda e nawnaare cinéma haali pulaar o, inchallah. Awa, on nani haray hannde ko welo welo. Donc, haray ko miɗo tanƴini ko fuɗɗino laɓeede, ko continue laɓeede. Insa jalen kadi. Ɗo, Sasa ñirkini, mi ñirkini, KPC ñirkini, awa e waɗi ɗo ngal ko ñirki ka. Awa, jooni noon mbiɗo mari lanndal gootal ngal mi lanndo. Naam. Lanndane lan o, nde télé nde makko, ko télé honɗum o jogii? Télé ko jelu? E, awa ɗo wonɗo kanko ɗo, ko janɗan, non, télé ko jelu mon direct? Non. Wonaa ɗum lanndunoo. Télé men na ko jelu. Min no ayi nde. A acca taw ha mi haala télé. Sino faala, hey. O, acce mi haalna ma taw télé ko jelu. Après noon haala an télé ko télé homi jogiɗa. Awa. Télé ko rondorde. Télé basal. Télé jawdi. E télé gandal. Ko homi jogiɗa. Merci. A gayni woni. Non, mi adi ha ɗon tan. Gaynaɗa ɗo la dandal ñande waɗay ka ɗon. Min nde télé. Nde ɗo hollude moƴƴa. Ɓay paate. Bangu gaɓe ndaar. Hey. Ɓay paate ko ɗo ko nan reylan Sénégal. Mi yehi mi yewti Ablaye Wade. Mi femi. Directement. Mi faama. Ko mi yehi ga, ko no, ko mi yehi ko no. Demba Diop. Min ni ɓe, je suis fils d'Ablaye Wade. Arrière-fils. Ah, ok. Non, faami télé ma ne ko télé fenande. O faami? Ko télé fenande marɗa. Ah, modi sellu. Fulka. Ko télé honɗum marɗa o? Ha? Télé gandal mi jogi. Télé kalsi mi jogi. Lan. Allah yaare. Awa, c'est le doyen. Aray, bon, emin acca e ɗo référence ji maɓɓe ɗin. Donc, haray perspective ji buy no woodi. Hara mo ɓe ndawa ɗo chaîne. Je sais que partout dans le monde, yimɓe ɓe winday. E hannde chaîne on heɓi des milliers d'abonnés, surtout wonɓe Europe, États-Unis, e Sénégal, ɓe guitare en Côte d'Ivoire, surtout Gambie. Haray ko nganndu ɓe parent men ɗo, ko ɓe révolutionné cinéma guinéen. Hara ɓe décidi kadi immintingol no kuunde nden. E haray mo kala no mari ko ɓeyditano, mo kala no mari siko expérience, siko matériel, siko finance, haray toujours référence ji maɓɓe ɗin ɓe acca e ɗo, e marɗo haaju goo, tawi kadi ko naatugol jannga ekkito ɓay, hunde fof ko gandal. Si a annda, a wawata. Donc, mo ɗam am contacté ɓe, e mo kala heɓay mo gasa. Inchallah. Donc, haray gonɗum ma ɗon ko ɓetto ɗo pour le mot de la fin. Ok. E min ko mari kon yewta, mi prometti on inchallah ka chaîne men ɗo e ka chaîne YouTube. Inchallah, par de o 2 semaines ɗi ɗo, quand même, dekkali ɗo hannde kadi. Hannde kadi ko ñirki ñirki tu wonde wadde. Fija jala e sinumanji, filmuji, wondude e ƴiyal, wondude e faamu ko fewnde ko feƴƴata ko arata. Ɗum mi prometti on. Ko feƴƴi ko, feƴƴi. Inchallah, en golle. Le mot de Sasa, et mon directeur. D'abord, ndaaro en fof, mi weltanike ɓe. Machallah. Hein? Oui. Mi weltanike ɓe. An KPC, mi weltanike ma. A faami? Mi weltanike public on fof. Mi hollitiiɓe. Min kadi. Gila nde may ngal ɗo. Min fuɗɗoto to waɗugol. O wowi ko. A faami? Awa. Donc, c'est ça quoi. Sans commentaire. Ah, voilà, merci, merci les fans, surtout. Continuez. Hi donc image Sasa ma mon directeur en ligne, suivez, partagez, o ɓurta e janngude. Inchallah, inchallah. Voilà, c'est ça. Merci et bye bye. À la prochaine émission.